الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: سلكت في ذاك طريق الداني إذ كان ذا حفظ وذا إتقان. سلكت في ذاك طريق الداني إذ كان ذا حفظ وذا إتقان. حسب ما قرأت بالجميع عن ابن حمدون أبي الربيع. حسب ما قرأت بالجميع عن ابن حمدون أبي الربيع. المقرئ المحقق الفصيح ذي السند المقدم الصحيح. المقرئ المحقق الفصيح ذي السند المقدم الصحيح. أوردت ما أمكنني من الحجج مما يقام في طلابه حجج. أوردت ما أمكنني من الحجج مما يقام في طلابه حجج. ومع ذا أقر بالتقصير لكل ثبت فاضل النحرير. ومع ذا أقر بالتقصير لكل ثبت فاضل النحرير. وأسأل الله تعالى العصمة في القول والفعل فتلك النعمة. وأسأل الله تعالى العصمة في القول والفعل فتلك النعمة. نعم. قال الإمام أبو الحسن علي بن برين دين وحالني أن تقل سبادم قراءة نافع سبادم روايوجي إلي نافع راوي بيتد ورش عثمان بن سعيد الملقب بورش راوي بيتد أبو عيسى بن مينا قالون تقل وحالني أن دم o gayni kadi o haalani en nde wonno ma en ngar feññinde joni o wi salaktu mi rewi tariqa dani tariqa abu amrin dani fi dhaka e ɗiɗo riwayoji ɗiɗi ɗi cuɓanimi nafi'i ɗi. salaktu mi rewi mi fawima tariqa dani e lawol dani fi dhaka e ɗiɗo riwayoji ɗiɗi ɗi cuɓanimi nafi'i ɗi. naam sahih ene woodi a waɗi ko selli. tariqa ko hunde nde ganduɗa ulama'u hadha al fanni anduɓe oɗo fannu eɓe jogui gueɗe tati ɗeɓe kuwitorto ko wiyete al qira'atu en toon, ko wiyete al riwayatu en toon, ko wiyete al tariq en toon. ɗiɗo alfaduji tati goni dogoji e ɗemde mabɓe sa'a foof wonde qira'atu riwayatu e tariq. alqira'atu woni ko askitina e almami mawɗo o kala ko askitina e nafi' ɗum ɗon ngal ɗon luural wiyete ko qira'atu. kala luural doggal hakkunde almameɓe mawɓe hakkunde babiraɓe ɓe koye nafi' ibnu kathir abu amr ibnu amir asim hamza alkisa'i abu jafar a famire yaqub alhadrami khalafu alashir ɓeɗo sappo luure dogoje hakkunde mabɓe kamɓe tan ɗum ɗo ɗen luure wiyete alqira'atu. joni noon jannguɓe e ɓen ɗon ɓe ko wayno almuɓe nafi' warshe qalun luure dogoje hakkunde almuɓe mabɓe ɗen luure mbiyete ko riwayatu. ɓen ɗon ko janngini ko kañum en kadi luure dogoje hakkunde ɓen ɗon ɓe ɗen luure mbiyete ko al-turuq laabi wanda son paami. idan daiman ko khilafuji gon toon. nafi' ene luurda ibnu kathir en lourde e nafi' en lourde abou amr en lourde ibnu kathir kamɓe ɗiɗo kadi abou amr en lourde e mabɓe wa hakada ay luure dogoje hakkunde almameɓe hakkunde babiraɓe ɓe ɗen luure holko no mbiyete ɗe mbiyete ko qira'atu. wadde mbiyen qira'atu nafi' ay de ko lourde ibnu kathir ko lourde almameɓe heddiɓe jeegoɓe ko wiyete ko qira'atu. heysi kongo hoolmo ko lourde mabɓe kay ngal ɗon luural ngal wiyete ko qira'atu nafi'. joni noon ko jangge e nafi' walla ko jangge ibnu kathir walla ko jangge abou amr almuɓe mabɓe ɓen ɗon ko lurdata ko masalan almuɓe nafi' ɗin lurda oɗo wiya min de wona ni jangguirmi nafi' oɗo wiya ko ni jangguirmi nafi' oɗo wiya ko ni jangguirmi nafi' taw ko kelme goto ay kelme goto keɓe lurde oɗo kelme ko kala hen goto fof luural mum ngal wiyete ko riwaya. wadde ɗum ɗo riwaya ɗum ɗon ko kaɓruɗa ko ni kabirirɗa oɗo kelme kabirirɗamo ga nafi' ko ni oy tawi ala min ko ni keɓirumomi nafi'. luure dogoje hakkunde almuɓe nafi' walla almuɓe ibnu kathir ɗen luure mbiyete ko riwayat.
joni ko ɓen kadi jangguini ko taniraɓe ɓe babiraɓe ɓiɓɓe taniraɓe babiraɓe gon nafi en ibnu kathir en ɓiɓɓe goni qalun en warshi en ahmadul bazzi en qumbul en assufi en adduri en taniraɓe goni a famide azraq en abou nashit en wa hankidin a famide yahya al ulaymi en wa amsal dalik joni luure dogoje hakkude ɓiɓɓe ɓe ɗen luure wiyete ko a riwayat luure dogoje hakkude taniraɓe ɓe ɗen ɗon luure mbiyete ko at-turuq joni noon ɗariqaji ɗiɗo hankidi ko ene jaaha tan hankidi inde wonde ala toon ene tello tan kala hay no jippori fof ɗariqa wiyete hankidi ha are abou amadou dani fof ɗariqa wiyete ha are chadibien fof ɗariqa wiyete tuggandeme hankidi azraqa ene fayles fof hankidi kala nawi jannguɓe e azrak hankidin eko jangge ɓen ɗon eko jangge ɓen daiman so luure ndugi hakkude maɓɓe soɓe donki famodir e kelme tan ɗum ɗon ko ɗoruq wiyete ɗariqa wiyete hankidin ha ari e daani en fof ko ɗariqa wiyete wadde kala ko daani luurde e abou mouhammad makki en abdoullah ibne sourayh en aboul abbas ahmad ibne ammar al mahdawi en ibne soufiane en ɓeɗo ko daani lurdata ɓeɗo ko ɓen ko lurdata daani ko ɗum ɗo wiyete ko ɗuruq joni konko ibnu barriyin rahimahullahu taala ɗariqaji ɗiɗo ɗariq tahir ibne galbun en toon no janggiri e ceerno mum walla no janggiri e seeranɓe muɗum ɓe no janggiri e seeranɓe mum en ɗum wiyete sanad ɗiɗo ɗariqaji ɗe mbiyete asanid mbiyete ijazuji ɗiɗo ɗariqaji mbiyete tugunorɗe ay ɗariqa mo daani tuguni e muɗum mo tuguni e muɗum ha o yetti warsh e qalun ko on ɗariqa ndewmi mino ibnu barri firti ko janngumi e ceerno am on jangi e ceerno mum on jangi e ceerno mum on jangi e daani jangi ceerno mum o daani jangi on jangi ceerno mum on jangi ceerno mum ha yetti almudu mum azra a warshi ay ngolɗon laawol min ko ngolɗon laawol jeese kaalaade e ngolɗo laawol jeese peññinaaɗe toon a faamide luure gonɗe ngolɗo laawol honɗen luure woni ko janngami min ko ɗum woni ko jannginami e ndeɗo deftere ay wadde ɗum ɗo wiyete ijasa o addi sanad makko o addi to tugni ma anda son paani salaktu mi rewi ɗariqa dani ɗariqa abou amri dani fi dhaka e ɗiɗo riwayuji ɗiɗi ɗi cuɓanimi nafi'i ɗi joni noon riwaya ɗariqu dani woni ko dani ko jangganta warshi e qalun taw a famide ko jangganta warshi e qalun ko omo joni noon dani omo jangga riwayatu warsh omo jangga riwayatu qalun riwayatu warshi noon warshi wona ɗariqa goto jogui qalun wona ɗariqa goto jogui joni ibnu barri omo jogui ɗo muskila goto o feññinani en ko ɗariqu dani woni ko rewi ɗariqu dani woni ko rewi woni ko fawi e ɗiɗo riwoji ɗiɗi gonga dani ene jogui ɗariqa faade riwoji ɗiɗi kono wona ɗariqa goto dani jogui dani wona ɗariqa goto woni ko jogui e ɗiɗo riwoji ɗiɗi omo jogui hen fodde ijesuji a famide tati warshi omo jogui laabi tati ɗo yettorto warshi konko dani o ɗiwo jaggue seeran ɗoma ko taw kanƴe fof ɗi celli ɗariqaji tati ɗi fof tawne celli omo jogui sanoruji tati omo jogui ijesuji tati celluɗi ɗimo yettoro warshi omo jogui kadi ijesuji tati celluɗi ɗimo yettoro qalun joni ɗiɗo ijesuji tati walla ɗiɗo sanaduji tati walla ɗiɗo ɗariqaji tati fof ko gotum sa wi ɗariqa ko sanad sa wi ijasa ko sanad sa wi sanad ko sanad hol omo jogui tugnorɗe fodde tugnorɗe tati fodde ngabbirɗe tati omo ngabbira haw yetto warshi konko abou amdou dani omo jogui ngabbirɗe tati escalier ji tati emo yettoro qalun omo jogui escalier ji tati ngabbirɗe tati omo yettoro warshi joni hol ngal e ngabbirgal holngol e laawol hol on e sanad mo feññinani en konko ibnu barre o feññinani sinno joni ko sanad goto dani joguino e riwayat warshi walla qalun ɗum kam ene fammini so welliti tan en paamo ko sanad on ɗon par ce que gandaɗo kono dani wona sanad goto jogui hen ayno waɗirno ayno suuɓi qira'atu nafi'i nde konko ibnu barri o nde wonno nafi en jogui almuɓe hewɓe o feññinani en holɓene o suuɓi o wi ko warshi e qalun o suuɓi en paami o suɓaki ishaq musayyibi en paami o suɓaki a famide e abou jafar ismail ibnu jafar al ansari o suɓaki ɓen ɗon o suuɓi ko warshi qalun no feññino ɗo ni almuɓe warshi mbayi hewde ni par ce que almuɓe nafi en mbayi hewde nafi kadi ene jogui ngabbirɗe kewɗe par ce que wonta sa ɗi yettade nafi aɗa wawi ngabbirde warshi jettoɗa nafi aɗa wawi ngabbirde qalun jettoɗa nafi aɗa wawi ngabbirde ishaq musayyibi jettoɗa nafi aɗa wawi ngabbirde ismail ibnu jafar al ansari jettoɗa nafi kono wonno ɗeɗo ngabbirɗe nayyi fo ne goodi o suuɓi hen ngabbirɗe ɗiɗi
ko sanaduji ɗiɗi suuɓi hen no suɓori toon o feññinani en wonde ko warche qalun ko noon kada fonno feññinande en ɗo ɗariqaji daani ɗi ngabbirta faade warche qalun holɗin e ɗariqaji sabu anda wona goto jogui ko ɗariqaji tato jogui daani en jogui ɗon deftere ene wiye at-ta'rif lid daani omo haali toon fodde riwayuji nayyi no naafi ɗi foof ɗi riwayuji nayyi warche en hen qalun en hen qalun omo haalan ɗum toon ɗariqaji tati sanaduji tati omo addi toon ijazuji sanaduji tati warche mo addan ɗum sanaduji tati ɗi fof kiɗi celluɗi ɗi o jaggi e seereɓe makko joni konko ibnu barri o ɗiɗo sanaduji tati e ɗiɗo ɗariqaji tati holɗe o suuɓi hen daani ne jogui kadi fof ɗi cellu holɗe o suuɓi hen o feññinan konko ibnu barri o rahimahullahu taala yalla yamo moƴƴere joni noon hon famirten joni noon en kono konko ganden nde yimɓe ndewini deftere nde gandi saabu daani wona ɗariqa goto jogui e ɗiɗo riwoji ɗiɗi joni hol ɗariqa mo suuɓi o suuɓi ko ɗariq to warsito ɗariqaji tati ɗi ko ɗariqa goto woni a famide ko haalata konko ibnu barbi o holno pamirten ko on ɗariqa goto haalata koye nder deftere he omo addi toon abwabuji goɗɗi ɗin abwabuji ɗin babuji en ganda ko ɗariqaji warsitata ɗi hen ɗariqa goto jogui ɗin no abwabuji koyne babul imala en ko nandi ɗen gueɗe e wadde babu maddul badali en ko nandi ɗen gueɗe wadde ƴeewa ƴewtina tawa ko asraq ɗariqa makko biyeteɗo asraq o abou yousuf ɗariqa makko biyeteɗo a famide e asraq o ɗum woni a famide abou yaqub yousufnil asraq al misri ko oɗo woni ko suuɓi ko oɗo woni mo waddata ɗariqaji warsitati ɗi warsen jogui aboubacre abdourrahim al asbahani omo jogui abdou samad al utaqi omo jogui abou yaqub yousufnil asraq joni ɗiɗo tati foof daani ene jogui omo jangguiraɗi warshi kala hen ɗariq mo wela o mistira kala hen ɗariq mo wela o julnira konko ibnu bardi o wi tan ko o tugnima e daani o rewi e ko no daani rewiri hen ni o rewi e lawol daanigol joni daani haalan amin hol hen ɗariq o ƴettata ibnu bardi joni noon no yimɓe naati e deftere he janggi babuji ɗi paami jaka to banggue warsito ko ɗariq asraq o nangui ko ɗariq asraq o woni komo jofoto e ɗariqaji daani he konko ibnu bardi saabu on addi toon abwabuji ɗi noon abwabuji ɗin babuji ɗariqaji yo warsitat ɗi foof ala fof tawrano ɗiɗon babuji sona asraq qalol kadi yimɓe ndewini e deftere nde ndewini deftere nde kadi ƴeewi tawi toon babuji goɗɗin toon ñawoje goɗɗin toon ɗariqaji qalon tati ɗi foof qalon jogui ɗariqaji tati famide abou nasid mouhamadou ibne haroun al marwasi abou nasid omo jogui on ɗariqa te ko celluɗo daani ene jogui on ɗariqa ene jogui on ijasa faade qalon omo jogui biyeteɗo ahmadou hulwani daani kadi en jogui on ɗariqa faade qalon omo jogui biyeteɗo ismailul qadi joni kadi ɗiɗo ɗariqaji tati qalon ɗi daani en joguiɗi kañƴi tati foof joni hol hen ɗariqa mo mbaddata an ibnu bardi o haalani joni holno pamirten ko abou nasid waddata kone natɗen e damal he deftere he nde tawɗen to ñawoje goɗɗe omo askitinɗume qaluna tawɗen ɗe ñawoje ɗariqaji qalon ɗiɗɗi fof ngala so wona biyeteɗo abou nasid o wadde en paami ko ɗariqa abou nasid to banggue qalon to ko ɗariq a famide asrak to banggue warsito ɗino waddata joni so tawi ha paamen joni masalan aɗa janggo ɗo janggaɗo misnaɗo yimɓe alquran sa haali a misi a gayni min namnoma oɗo qira'atu ka holi on mo qira'a mo ñangoɗa mbiya ko qira'atu nafi'i wonɗo nafi'i hol e almuɓe makko mo jangganɗa ɗo joni mbiya ko warsi jangganmi warsi hol e almuɓe makko to holto codol ngol ndewaɗa mbiya ko min ɗariqin al asraq ɗum mbiya joni masalan sa aqra'u aleykum riwayat qira'at nafi' min riwayati warsin min ɗariqin al asraq sa wi min ɗariqin al asraq a yani e daani a faami eyyi wadde wiide min ɗariqin al asraq a yani e daani sa wi kadi min ɗariq abdousamad a yani e daani sa wi min ɗariq asbahani a yani e daani joni kala hen ɗariq mbiɗa ko daani mbiɗa par ce que ko daani ene jogui ɗi ɗariqaji tati foof heddo noon daani en jogui toon defte goɗɗe ko wayno at taysir ɗon nde o haalata warsi nde o haalata hen ɗariqaji warsi tati ɗariq goto haali hen ɗum won ɗariqol asraq o nde o haalata qalon nde kadi ko ɗariq goto haali hen ɗon ɗariq abou nasir kono wonde hayso wona deftere nde wotere o jogui saka paamen ko ɓen ɗon ibnu barri waddata omo jogui deftere wonde omo addi hen ko wona asraq e abou nasir wadde fala budde feññen ɗo hol e ɗariqaji daani ɗi ibnu barri waddata ɗariqaji daani ɗi yettorto warsi tati ɗi o waddata ko ɗariqal asraq ɗariqaji daani ɗi ɗariqaji daani ɗi yettorto qalon tati ɗi ibnu barri waddata hen ko ɗariqa abou nasir eyyo ɗum waɗi ibrahim al marghani ibrahim ibnu souleyman ibnu ahmad ibnu souleyman al marghani rahimahullah joom annujum tawali o yimi toon o wi tariqu qaluna abou nashiti
وأزرق طريق ورش فانقلا وادي بيت الرجل طريق قالون طريق قالون وابن بر ودته أبو نشير ودته ونا أحمد الحلواني ونا إسماعيل القاضي وأزرق نون أبو يعقوب يوسف الأزرق المصري طريق ورش طريق ورش أزرق ودته فانقلا يا إجيب دو أيو جاك إن وقتنا ابن جزري إن وقتنا ابن بر وفنينا إن طريقاجي ɗiɗo holde ɗariqaji daniɗo o suuɓi eyo nden noon so anda son paami ɗum ɗo woni ko wima salattu mi rewi ɗariqa dani ɗariqa abou amrine dani fi dhaka e ɗiɗo riwoyuji ɗiɗi joni noon omo durono toɓɗade holen ɗariqa tati fof dani en joguiɗo kono hol hen majji o haalani joni ko ibrahima madagani haalani en e faamu makko e nder deftere he joni holko addani mo konko ibnu barri rahimahullah taala suɓade ɗariqu dani ko gando abou mouhammad makki alkayrawani ko gando abou abdoullahi mouhammad ibnu souray ko gando aboul abbas ahmadou ibnu ammar almahdawi ko gando abou soufiane ko gando tahir ibnu galbun ko gando ibrahima ibnu khatan ko gando ɓeɗo fof ko anduɓe kal haali e oɗo fannu ɓeɗo fof ko anduɓe ko kali hen e oɗo fannu kono kamɓe fof o oppiɓe o suuɓi a famide ko daani jogui ko daani jangge seereɓe mum ko ɓen jangge seereɓe mum en ɓen jangge seereɓe mum en ha yetti qalon e warshi o suuɓi ɗum ɗon holko addi suɓade o wi ko id kana dha hifdin wala itqani id sabu kana konko daani o laatinoma dha hifdin ko moƴƴiro huñugol dha hifdin ko joom denka wa dha itqani ko joom ñañal ko ɗigguinde kadi ko huñi andi neɗɗo ne huño taw ɗigginani heewi ko huñi ɗigginani kono daani rendin gueɗe ɗiɗɗe foof konko wona somo jangguino jimata deftere somo haalanma riwayujo ten omo hawni hawmayi ko joom huño ɗiggugo ni kay ɗum woni id kana dha hifdin wa dha itqani ko joom huño ɗiggugo saabu ɗum ɗo addande kam suɓade mum nde wonno neɗɗo kuñiɗo ɗigguinɗo a famide e oɗo hon mum ala man hafida hujjatun ala man lam yahfaz no usulul fiqh wi rafni walla no mustalah al hadith al hafizu a famide muqaddamun ala man lam yahfaz walla man hafida huwa hujjatun ala man lam yahfaz mi jiti ibara no wirono ni kuñiɗo ardintemo huñaki par ce que kuñiɗo e wonde gandal mum to yeehi foof a famide imam shafii wiruno ni a famide kala konko gandal makko omo wonde muɗum to yaari to yeehi foof soko yeehi tarude mo wonde gandal so yeehi jeero mo wondi hen so kala ɗo yeehi mo wondi hen kuñiɗo ene ardina emo huñaki nde noon daani kañum ko allah hokki ɗum huñade kala ko jangi konko daani o inde makko o wiyata ko ousmane ɗo ko tokara mum warshi abou amrine daani ko tokara mum warshi gonto fof ko ousmane wiyete ibnu saïd kadi babiramaɓe ko tokaraɓe kadi eyyi to mamiraɓe to ɓe certi ibnu ousmane ibnu oumar al amawi addaniyu o jibina konko daani o a famide ko Qurtuba caggal mum o eggi Qurtuba o hoɗoy wuuro wiya daniyata o askitina e gonɗon wuuro ngo sakkiti hodde mum ngo o watti sowirade abou amr oɗo abou amr kana rahimahullahu dayyinan ko diiniyanke wonno wari an gaynitiɗo ko jangi ko kurɗo gandal muɗum kathira al barakati kewɗo barke wallahi ko kewɗo barke mujaba da'wati jabanaɗo du'a no imam nafi'ini maliki al madhhab ko madhhab makko ko madhhab malik o tommino ko madhhab imam malik o tommino kon abou amr ad-dani akhadha anhu unasun kathiruna bil andalus nde wonno andalus jangina ande andalus woni espagne woni hande andalus espagne nde andalus shatibata ko ton wonno daniyata ko ton wonno qurdubata ko ton wonno gure kewɗe ɗe ganduɗa anduɓe islam ene jelte ɗen gure fof ko andalus wonno hankkadi nde espagnol en nangi leydi ndi laamti leydi ndi ɓe mbayhaliti inde leydi ndi mbatta wi ɗum espagne kono ha joni andalus ene woodi toon cortoba ne woodi toon a famide isbili woni a famide sévi ɗiɗi fof ɗeɗo gure fof hannde ne goodi toon konko daani o koye espagne o jeeya andalus o jeeya ko heewi jangge makko toon konko abou amr daani o wiyeteno ko qari ul andalus konko woni a famide ceerno andalus konko daani andalus tatu no wonno toon goto hen ko qari u wiyete ɗum woni abou amr daani qari ul andalus to abou amr daani faqihul andalus woni aboul walid al baji a famide muhaddithul andalus woni abou amr abou oumar ibne abdul bar ɓeɗo tatu gonno toon kala haali oɗo to banggue hadis oɗo ko to banggue fiqhu oɗo ko to banggue a famide qira'at banggue qira'at to woni toon ceerno ko abou amr ni dani banggue hadis woni toon ceerno ko abou oumar ibne abdul bar banggue fiqhu woni toon a famide faqihu ko aboul walid al baji oɗo abou amr ni dani gando goto en toon wiya al labib
gando goto en toon en wiya allabib en sharhini deftere en wiya al aqila aqilatu atrabil qasaid fi asna al maqasid athar rasmu shatibi en yimi ton deftere dani wotere deftere dani e faminde affaire rasmu shatibi yimi deftere nde o indiri aqilatu atrabil qasaid deftere wiyeto al muqni lid dani affaire rasmu dani fo adi walla faade affaire rasmu kongo adi walla faade deftere affaire rasmu شاطبي أريم دفترنا إن عقيلة أطراب القصائد جوني قط أري شرح دفترنا إمي اللبيب وما حال شرح دفتره أوي رأيت لأبي عمرو الداني 120 تأليفا منها 11 في الرسم أصغرها جرما ولا جرما ولا جرما كتاب المقنع كونغو أنا اللبيب أوي أني داني وإلي تنمي داني فد دفتر دولي في تامدر e nogas defte temedere e nogas ne dani walli fi hen defte sappo e go'o ko affaire rasmu tan hen defte sappo e go'o ko affaire rasmu tan woni ko walli fi mudum defte de walli fi rasmu sappo e go'o de ɓuri hen famdude fof ko deftere wiyeten al muqni de shadibi yimi nde konko allabibi omo haala haajeno o wi wa sami'tu man yusaqu bihi min ashabina yo o naarimo hooli e yimɓe ɓe wuurde ɓe wonde dani en jogui temedere e capan tati ko fayi a faami de affaire deftere walli fani ilmul qur'an tan temedere e capan tati e hunde temedere capan tati e jeenayi deftere walli fani ilmul qur'an gila e qira'atu muɗum gila e rasmu muɗum gila e dabti muɗum gila e tafsir muɗum gila e i'rab muɗum konko a faami de o wi o nani goto ene wiya yiiri ɗum ɗo dani ene walli fiɗeɗe gueɗe ibnu bashkawal on kadi haala omo sifo dani o wi dani kana ahad al a'immati في علم القرآن بروايته وتفسيره ومعانيه وطرقه وإعرابه afami den o wi dani ko gote almam mebe tugunaɓe e gandal alquran gila e riwayuji qur'an e tafsir qur'an e ma'anaji qur'an e laabi qur'an e i'rab qur'an kongo dani o walli fima ɗiɗo fannuji fof walli fima hen wa jamaa fi dhalik kullihi ta'alifa hisanan yatulu ta'daduha o walli fima e ɗiɗo fannuji fof fami defte ɗe garɗuɗe hono mon ala ballifugol joɗugol garɗugol no fewi omo andi ilmul hadith ha hulɓini konko abou amr dani hadith omo andi ɗum masnan wa tariqan wa isnadan omo andi tariqa hadith matnu muɗum e rijalu muɗum e ɗariqaji muɗum fof de e eggimɓe hadith ɓe fof mo andi konko abou amr dani yanti hen kadi ko gorko joɗnoɗo kuɗol omo wawno bindi ko joɗɗo kuɗol no fewi so windi tan a jaɓat omo yooɗi mase kadi ko neɗɗo ƴoƴƴo belɗo haqqille bawɗo huñade konko wiyanno e ɓe mbi kadi e sa'ama ko ndew e sa'ama ko yontoma ko ala fof baɗo no wayni hay goto nandani makko hay goto nandani e makko e yontoma konko abou amr dani to banggue hifbu e fami e banggue tahqiq yananede ko huñi en yanano ko janggi konko wiyanno konko abou amr dani o wiyanno ma ra'aytu shay'an qattu illa katabtuhu wala katabtuhu illa hafidtuhu wala hafidtuhu fa nasituhu o wi meeɗa yi gandal nafowal kam so wona mi winda gandagal te somi windi mi huñoto mi meeɗa huño kadi jejjitmi allahu akbar ɗum ɗo ko hiba mawɗo dokkal mangal ngal Allah waɗani oɗo gorko abou amr dani rahimahullahu ta'ala so nawnan mas'ala ko faati mas'ala ko sifri fof hayso banggue tarikh hayso banggue hunde wande somo haalama o wiyata ma kono mi naari kaari nde o haalnata kam nde ɓe nanan o haalan ɗo o haalno ko ñalawma manijo e lewru maniɗo hitande maniɗo o wi o naari ko kaari on wi naari ko kaari on wi naari ko kaari o wi ɗum ɗo waɗi ɗum ko kaari walla ɗum ɗo haalama haalde ko kaari a mbaɗa o wi tan kaari wi o soggante mo nani mo naari o e on mo wi mo naari o firti kala komo haalanma o addante a fami de sanada muɗum konko abou amr dani gorko ganduɗo affaire ilmul isnad no fewi rahimahullahu ta'ala konko abou amr dani o jibina ko fergo annabi ene yaara duuɓi temed tati e capanɗe jeeɗiɗi e go'o 371 nden o jibina o fuɗɗi janngude o fuɗɗi laatode gandal omo yaara duuɓi 14 ans omo yaara duuɓi 14 nden o fuɗɗi janngude omo janga ha Allah jeymo a famir o sanki ko daniya to ñande altine on saha fergo ene yaara ko sappo e go'o sawwal lewru humtorano fergo ene yaara duuɓi 454 o ubba ko caggal ala sara nde yimɓe jahata weydemo ne dendagal gonnoɗo e nder daniyata wuuro ngo sanki mum ngo kala gonnoɗo toon yeehi tawtorede wirwirde makko gila caggal ala sara ɓe cuuti goskiki e te to ubbaɗo e galle makko woɗɗani bamunude e galle makko woɗɗani kono gila ala sara ha futur emin donki yettade galle ɓittugol no yimɓe mbayi hewde e ɓillere embouteillage ɓe donki yettinde adoriki goskiki to janal o te galle makko e janal ɗe goɗɗodirani
ndo fof ko teddungal mangal ngal Allah waɗani Abu Amr ad-Dani rahimahullahu ta'ala ene muɗum lamɗo leydi ndi e on sa ene Ibnu Mujahid oɗo hoore mum immi pale mum ari tawtere e famene wirwirde makko yaari ko koyɗe muɗum ene yeeso goskiɗo ene wiya la ta'ata illa ta'ata Allah ɗoftade Allah na sowona ɗoftade Allah la ta'ata illa ta'atullah walla la ta'ata illa ta'ata Allah sabu no yimɓe mbayi hewde ni o yala foɗo poɗɗo ɗoftade sana Allah no yimɓe mbayi hewde caggal mum no wirande on ɗon jamma e ñalawma dewɗe hende ɓe jangani ɗum silkeji capantati ɓe jangini daani silkeji capantati wallahi mo hani jangani ko ɓuuri ɗum sabu oɗo gollani qur'an o gollani almuɓe no fewi yarhamuhullah yo Allah yurmomo yaafomo yurmo dendagal mayɓe ɓene yimɓe batti ene jahata yanade makko to enen mbaalago on enen jangano qur'an en naftoroma enen barkinoroma fodde lebbi ɗiɗi ko ɓuuri lebbi ɗiɗi afa almuɓe makko ene jaaha ñande foof to qabre makko ɗo duwonomo jokkoroma faade Allah subhanahu wa ta'ala ɗum ɗo fof ko Allah waɗani daani en paami oɗo woni Abu Amr ad-Dani mo Ibnu Barriyin rahimahullah ta'ala suɓi ɗariqa muɗum mo yettorto watte qalun o en paami kon ɗariqa en paami kono riwaya en paami kono qira'a e yallah ko famde ha joni kono Ibnu Barri heɓɓiti o wi ɗum ɗo fof de ko hasaba ma qara'tu bil jami'i an ibni hamdunin abi rabi'i ɗum ɗo fof e ko kalami ɗo ko fof gittumi ɗum ko fodde ko jangumi hasaba ma qara'tu hasaba ma o ko masdariya ma o ko masdariya a tafdanmo e qara'tu o mbaɗa ɗum masdar mbiya hasaba qira'ati fodde no jangirmi bil jami'i e dendagal ɗiɗo riwoyi ɗiɗi e ɗariqaji muɗum fodde ko jangumi e ko kemmi an ibni hamduni e ceerram mbiteɗo abou rabi' a famide alhaj Souleymane ibnu Hamdoun fodde ko jangumi e ceernam abou rabi' alhaj Souleymane ibnu Hamdoun fodde muɗum sabu wona mi hoccani qur'an o tan min jogui ceerno to pawimi a famide on ɗon ma e ngar haalde ijaz makko konko Ibnu Barri o wi joni ay Ibnu Barri feññi nani en ɗo qur'an wonde saɗa jangguina ɗum fala budde tawi aɗa jogui ceerno qur'an wona finni tan a hocci wona finni tan ɓamni deftere maɗa janggal jiɗirɗa ala fala budde jogoɗa ceerno nde wonno jogade ceerno e qur'an ko ahadul arkani salasa ko gotel e jokli tati ɗe ganduɗa qur'an en sellira ɗiɗon jokli ko gotel e jokli tati qur'an en sellira ɗiɗon jokli joni Ibnu Barri no haali ɗo ceerno makko o wi hasaba ma qara'tu fodde no jangirmi bil jami'i e dendagal ɗiɗo riwoyuji ɗiɗi qalune warsi o an ibni hamdunin ga ceerram abou rabi' e famide Souleymane ibnu Muhammad ibnu Ali ibnu Hamdun al-Sharisi o jeeya ko Sharisa o man ganduɗa sanki ko wuuro Taza ñande alhamisa nogas e jeegom lewru yaawa a famide on sa affaire ko annabi yara duuɓi temedde jeeɗiɗi e jeenayyi kongo Ibnu Barri o sifi ceerno makko holko wi ceerno makko o wi almuqri ceerno ko jangguinowo alquran gandiraɗo jangguinde alquran e ɗemgal arabiya kadi almuhaqqiqi jenanaɗo ko janginta kadi jenanaɗo ko janginta jenanaɗo kadi ko jangi ko alfasihi laaftuɗo ɗemgal somo darsimma ɗo o haalanta darsuma o fammima darsuma soko haali tan a faman ko yiide haalde ko o wawi yettandema darsuma o fammima darsuma tawa a heɓani hen caɗele ɗon alfasihi laaftuɗo ɗemgal fasihinte laaftuɗo ɗemgal bawɗo haalde wi sanadi ay o addi ɗo ko ɓuuri himmude ko jiɗɗen haalde hannde konko Ibnu Barri o wi ceerno makko ko wi sanad onne kadi en jogui ijasa kadi on ko joom sanad ko joom tugnorgal e ɗiɗo riwoji ɗiɗi foof e ko wona ɗiɗo riwoji ɗiɗi foof on jogui hen tugnorgal no yettori omo jogui hen sawru ndu o tugni omo jogui hen escalier mo o tugni omo jogui hen ngabbirgal ngal o tugni ha yetti warse qalon ha yetti nafi konko no hoccani qur'ana makko o qur'ana makko wona qur'ana koccaɗo ko qur'ana janggal omo jogui to janggi ɗum woni o wima ris sanadi ko joom ijasa joom sanad almuqaddami gardinaɗo saabu sanad makko holko addata sanad ceerno makko ardinede saabu sanad ceerno makko o aali li uluwihi wa khuluwihi min alfasad ceerno makko o sanad mum o ko sanad gardinaɗo e dow dendagal sanaduji seeranɓe wonɓe wurdunoɓe holko tagui ɗum sabu sanad ceerno makko ko sanad aali en kaawi holko woni sanadul aali ɗum woni ijasa tooɗo woni ijasa ɓurɗo ɓaɗade annabi sallallah alih w sallam ceerno makko o wi sanad ceerno makko almuqaddami ko sanad gardinaɗo e dendagal sanaduji seeranɓe ɓe wurdunoɓe asahihi kadi sanad o kadi en selli seeranɓe mum fof kadi en celli goto fof e selli janggue e goɗɗo o oɗo Ibnu Barri rahimahullah taala o jangi koye ceerno makko oɗo mo kalɗeno abou rabi' a famide alhaj Souleymane ibnu Muhammad ibnu Ali ibnu Hamdoun al-Sharisi on ɗon jangi koye Abi Bakr Muhammad ibni Moussa as-Saksaki on jangi koye Abil Hasan Ali ibni Hisham al-Lakhami on jangi koye Abil Mansour Muzaffar ibni Siwar al-Lakhami on jangi koye Abil Abbas
ahmad ibni ali as-sarqasti on jangi koye abi abdillah mouhammad ibne alhasan ibne saïd ɓurɗo lollirde ibnu ghulam al-furs on jangi koye abi daoud souleyman ibne najah al-balansi on jangi koye abi amrin ad-dani allahu akbar nani abi amr ousmane ibne saïd ad-dani ijaza mako ari ha e dani ɗum addani suɓani ari ko dani dani enen ganndi to jangi dani jogui seere muɗum en jogui seere muɗum hewɓe soggi ha yetti annabi sallllahu alayhi wa sallam dani kam so yettima so sanad yettima dani kam gasi wona haala ko heddi ko wona haala sendugol ko heddi ko haalate tiiɗi ko sanad ma yetto dani so yettima dani gasi a yettima annabi sallallah ah sallam kala mo sanad mo yetti dani on ɗon e andu yettima annabi kala nannguɗo e dani nangge annabi sallllahu alih w sallam eyyi konko abou ibnu barri sanada makko nani joni noon haade men ɓennude ma en gada haaloyde inchallahu taala holko woni a sanad hol nafoore sanad ijaza e affaire qur'an almudo ene foti yidde ijaza almudo ene foti himmirande ko wiyete sanad ko nde wonno sanad ko hunde mawde mo ala sanad mo ala ceerno on ɗon so janggi qur'an mum tasketake kontetake so yiiɗi sella so yiiɗi nasigoje mbawa mbasa wonde tan kono ɗum ɗo ko fodde no ulama ul qiraa ulama ul qur'an ko ɓeeɗo qirri mbaɗi mustalah mum kala qur'ana so tawi ene nangue ene jaate qur'ana fala budde qur'an o jogo to immi jogo masdar jogo to tugni ɗum jogo sanad joni en kaali ibnu barri kam haalni en ceerno muɗum e nder ɗo deftere min hoɗo mbiɗa wawi haalde ijasa to banggue naasire inchallahu taala mbiɗa wawi haalde mi soggude kono mi ala tamum joni kono kala jiɗɗo laaɓede ene wawi jokkodirde mi haalanɗum ijasa mo nanggumi a faami nde to wuuro amen e ceerno amen foof faade ha yetti annabi sallllahu alih w sallam nde noon en kaaliɗo ijasa sanad ibnu barri mo jaggue ceerno makko a faami de alhaji abou rabi alhaji souleyman ibnu mouhammad ibnu hamdoun رحمه الله تعالى ورحم الله جميع موتى المسلمين السند بدون كو جوكلو اي جوكلي تاتي دي قران ان سيليرا باسكو وادوم النبي صلى الله عليه وسلم قران o jangi qur'ana en wadi jeese kewde sabu en wodi jangirobe laqad ja'akum rasulun min anfusikum nelado ari e moɗon mo ganduɗa iwi koye nokku ɓurɗo forde e moɗon min anfasikum won jangiroɓe dani won jangiroɓe innama yahsha llahu min ibadihi l ulama ɗum ɗo fof qur'an kono est ce que oɗo qur'an en tesken qur'an ko jangin en winde kono ɗum ɗo tesketake qur'an juldeteɗo tesketake qur'an mo ene sella jangga hakkunde yimɓe kono qur'an woodi e sahabaɓe jangiɗuɓe dani woodi e sahabaɓe jangiɗuɓe dani kono noon taw ko sahabi goto ɗum woni ko wiyete fala budda qur'an mo jangata o tawe ene waɗi sanad ɗo noon taw ko mutawatir ɗum wiyete mutawatir masalan ko janguɗa ɗo ko kelme mo janguɗa ɗo no jangirɗa e masa janguɗa ɗe koye ceerno ma guittuɗa on ɗon kadi itti koye ceerno muɗum te ceerno makko mo itti mun o dendagal anduɓe wurtoɓe fof ene kawri ko ni a faami nde jangguiri e seereɓe mum en taw dendagal ɓe wurdunoɓe fof ene kawri nani omo jangga te ɓirri mbiya amin ko amin ko ni min janggiri e seeremɓe amen surtout ko dental ngal ene heewi dental jangirowal ni ngal engal heewi dental ngal yettima ko wiyete haddu tawatur yettima ko wiyete ta haddu tawatur ko eyyi ɗum ɗo wini yo abbirone bit tawatur en wiya tawatur fala budde ko jangata ko taw ko mutawatir ko hunde ganduɗa ko rewdirde yimɓe foof ene ndewi e nden ɗo hunde kaari ene rewi hen kaari en hen ha yetto dental kewgal ngal ganduɗa ngal ɗo dental ngal wawa fewjude fende e ko haala ɗo ko taw ngal wawa fewjude fende e ko haala ɗo ko sabu oɗo ko iraq woni oyto ko basɗam woni oyto ko afrique woni oyto ko asie woni te kamɓe foof seere ɓe tini wonde oɗo kalme kam foof ni no jangguirta te ɓe tintodirani wadde ɗum ɗo wiyete attawatu kadi hono ngal ɗon dental kadi ko adiɓe ko seereɓe adiɓe mayɓe ɓe taw ɓen kadi ko honni kadi kawriri ɗum ɗo wiyete attawatur firti ko hunde ganduɗa mutawatir nanama nantama e te wona hono ko goto nana wona hono ko ɗiɗi nana wona e kunɗe yimɓe tati nana ko kunɗe yimɓe hewɓe fof ko hoolaɓe koye kunɗe maɓe nana ɗum ɗo wiyete attawatur fala budde o jangata ko taw ko mutawatir ay mutawatir o ɗum ɗo wiyete assanad fala budde tawe kadi ko jangata ko qur'an mo jangata o taw ɗemgal koye ɗemgal arab tawe kadi kelme mo janguɗa ko jangata ko tawe e rasmu usmani rasmu ene jaɓa windirde noon taw rasmu ene jaɓa windirde noon ko jangata ko taw rasmu ene wawi windirde noon ko wayno joni maliki yawmiddin rasmu windi tan ko mim e lam e kef rasmu usmani sahabaɓe ne mbindat nem masani mbaɗan hen allif joni wadde maliki yawmiddin saka yi ɓe bindiri ni ko pour bawo jangguiro maliki yawmiddin so ari ene wawi wadde hen allif o
ɗo joni ala fof ko wawi hadde alif waɗen ɗo par ce que aɗa wawi wadde alif jawɗo hakkude mim o e laami he ha wonama alif yawmidi wona wadde taw rasmu ene wawi windude ko janggata ko taw rasmu ene jaɓa windude ko janggata ko ene hawre arabia hay sinno wajhu ɗemgal arab ngal ko wajhu mo ganduɗa ko daif wona wajhu rajih ko marju hay sinno ko ɗum yata ko janggata ko en hawri e lisanul arab en hawri e rasmul usmani taw kadi ene woni mutawatir ɗum woni en jogui sanad ɗum woni ibnu jazari yimani en o wi fa kullu ma wafaqa wajha nahwi wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi وصح إسنادا هو القرآن فهذه ثلاثة الأركان وحيثما يختل ركن أثبتي شذوذه لو أنه في السبعة فكل ما وافق كلا جنجين كورد وجه نحوي دمغ العرب نحونا دمغ العرب كلا جنجين بغانو دا ko janguɗa ko en hawre ɗemgal arab arabe fof no fotirni tawama leñol gotol ene hirani go'o yato en hawre ɗemgal arab wata won kay ko janguɗa ko to dendagal arabe hay goto wirata dani arab hay goto wirata dani wata yata wana noon way yata ko hay sinno quraysh ko wirata dani yata hudayl en mbiyani walla a famide saqif en wiyani walla famide ha joni taw hankani banu juzam en mbiyani ala kulli hal taw en hawre ɗemgal arab go'o woni fa kullu ma wafaqa wajha nahwi kala ko hawri ɗemgal arab jangin ma o sen hawri ɗemgal arab en jaɓi ko gonga ene woori minen mbiyardani minen ko amen minen mbiyardani so tawi ko oɗo sarɗe heeɓima wa kana lirrasmi ihtimalan yahwi taw en hawri rasmu uthmani taw ko jangata ko rasmu en wawi windude ɗum no sifri foof taw rasmu ene jaɓa windude ɗum wona wonde ko jangi mo ganduɗa rasmu wawa windude rasmu meeɗa windur noon taw dendagal rasmu en jaabi en wawi windirdani ɗiɗi wa sahha isnadan taw isnada en hen taw aɗa jogui ceerno ɓen kadi en jogui seere mun en ha yetti annabi sallam huwa alqur'an ɗum ɗo woni alqur'an fa hadihi thalathatu l arkanu ɗiɗo ruknuji tati ɗiɗo jokri tati wa haythuma ɗum ɗo woni alqur'an wa haythuma yahsallu ruknu kala hende jokru goto fukki sami athbit sududahu tabitin wonde oɗo jangata ko chage ɗum ɗo ko chage ɗum ɗo ko hunde selde ɗum ɗo siri yalti gaddantala yimɓe ɗum ɗo wona hunde andade ko selde law annahu fi sabati hay sinno koye qira'atu sab'i tawa tank wala hen ceerno ko chage compte tank arab jaɓani ko chage compte tank wawa windede rasul ousmani koye chage compte te yo allah ken famde noon en paami hikma oɗo e ibnul jazari addudemo ceerno makko ko pour ha mbawen hoolademo e gandal makko he saabu konko tabitini o wona di'iyu o wona nodditiɗo gandal ngal konko ko ɓiɗɗo e gandal he ko omo jogui baba e gandal he omo jogui asle e gandal he ko ceerno makko te o nassi inde ceerno makko ne kay te o sifimi ceerno o sifaji ɗi ganduɗa hono mon ala ko almuqri almuhaqqiq alfasih di sanadi almuqaddami sahihi nde o gani nde o wi donc ibnu bardi rahimahullahu taala o wi awrattu ma amkanani min alhujaj mimma yuqamu fi tilabihi hijaj awrattu mi jolni e ndeɗo deftere e oɗo nawmu ma amkanani ko nawani kam min alhujaji e hujjaji e dalillaji e illaji e tawjihatuji hujja e illa e tawjih fof ko gotum holko firti hujja mi adde neɗo deftere a fam hujjaji a famide e holko addani oɗo kelme jangiranɗani to banggue nahwu e to banggue sarfu e to banggue rasmu e to banggue a famide dabɗe e to banggue balaga holko addani oɗo kelme jangiranɗani hol illa oɗo qur'an jangira oɗo kelme jangiranɗani hol illa hol wajhu oɗo kelme jangiran ɗum ɗo wiyete alhujjaj o addi ɗum deftere he konko wonama haalama ñaawoy kamo yaaha omo haalama ɗo ñaawode so gayno o wima illa muɗum ko dani illa o ndeɗo ñaawode ko dani oyi o addi ɗum ɗo deftere he awrattu mi addi mi jolni ma waaleykum salam rahmatullah awrattu mi jolni ma amkanani inchallah inchallah fof ndena awrattu mi addi ma amkanani ko nawani kam min alhujaji e hujjaji ɗi ganduɗa mimma yuqamu ɗi ine darane fi ɗilabihi e ɗaɓɓude ɗiɗo hujjaji e dartode ɗiɗo hujjaji taw hijajan ko duuɓi kewɗi sa wi ya ɗaɓɓir ya darto keɓa ɗiɗo hujjaji e ɗiɗo tawjihatuji e ɗiɗo fannuji ya darto ɗum ko wona e ndeɗo deftere ko duuɓi kewɗi mbatta baynama so tawi a janggi ndeɗo deftere ma deftere nde won sababu nde udditanma dendagal dame ɗiɗo fannuji saabu maw jofana hen ɗum ɗo addana ɗawi ɗon janggirno watta jasim naati hen walla jasim ala hen joni namɗa holko woni jasim ɓe wima jasim ko nahwu fannu mbiyata nahwu haala ko wiyete jasim al jasim won nasibe en ayde wadde an a heeɓi ɗo gandal jako wiyete nahwu no woodi o yaha yeeso wima wa qasru maw'ila ma al maw'uda hankkadin ko addani wawa waɗade kasra batte wawa lombima hakkunde ado watayhi kasra ɗum ɗo banggue sarfu ɓe namɗa hol ɗon ko firti mbimam ɗo sarfu haala ɗum wadde mbiya ko wiyete sarfu no woodi ko wiyete sarfu no woodi ma ɗum ɗo addane famde firti kala hen wajhu
en udditanma damal e dame fannuji kala hen wajji en udditama damal e dame fannuji ɗum ɗo e noon sababu fawdema hunde seeɗa e nahwu e sarfu e rasmu e ndeɗo deftere taw ganduɗa ɗeɗo gueɗe foof a faamide ma ɗeɗo gueɗe foof ene jangguira fodde duuɓi kewɗi ma addan hujjaji ɗi ganduɗa ala faama ɗiɗo hujjaji e deftere he sa wi noon ya faam ɗiɗo hujjaji ko wona e ndeɗo deftere a waɗan duuɓi kewɗi aɗa darta famde ko mamaɗa lebbi kewɗi kay duuɓi jeetere en lebbi jeetere en ɓe puɗɗa famde taw ndeɗo deftere noon sa tinnima lebbi ɗiɗi aɗa wawi janggude en paama hen ko wiyete a famide jasib paama hen ko wiyete rasmu paama hen ko wiyete a famide hadfu paama hen ko wiyete a famide musawwar ko nande ɗengueɗe foof so Allah jaaɓi ma e ngar jofade hen seeɗa seeɗa inchallahu taala ɗum woni tawjihatuji e ta'lilatuji a famide alhujaj aw rattumi jolni e ndeɗo deftere ma amkanani ko newani kam min alhujaji e hujjaji mimma yuqamu taw ganduɗa ene darane fi ɗilabihi e ɗaɓɓude ɗiɗon hujjaji a famide hijajan duuɓi kewɗi ɗum woni ala an tajurani samani hijaj wa maada min fof noon e addude min ɗiɗo hujjaji e ɗiɗo dalillaji e ɗiɗo tawjihatuji o qirru miɗe qirri bi taqsiri e raɓɓiɗinade e ngal ɗo gandal miɗe qirri wonde komi almudo komi daɓɓiɗiniɗo kono qirranimi noon ko li kulli sabtin kala tabiɗɗo en kaali a sabtu ko niveau e niveau ji gandal to surtout ilmul hadis kaɗo so yama fulano sabtun kaɗo ko a sabtu surtout oɗo ko kala haldi e gandal he wadde konko kala gonɗo sabtu e oɗo ngal ɗo gandal kala gonɗo a sabtu addabɗo en toon fulano dabidun fulano mutqinun fulano sabtun fulano a famide hasanun fulano salihun ɗum ɗo fof koye fannuyi koye mustalahatu ilmul hadis wiyete hono mun ene e ilmul qira'at wadde kala jogui jettiɗo niveau a sabtu ay ñanden no sifato ibnu imam malik o wi ko id kana maqra'a imam alharami assabti fima qad rawa o imam malik assabtu ko assabtu wiyete sabit wiyete ko assabtu a famini imam malik ko assabtu wadde konkone omo qirrani kala mo ganduɗa ko assabtu tabiɗɗo e ko habarata kuñiɗo huño moƴƴo ñeññuɗo ɗigguinɗo oɗo wiyete assabtu yejjitta suurata juumata a famille faljata oɗo wiyete assabtu wadde konko omo qirrani kala gonɗo tabiɗɗo e ngal ɗo gandal fadilin ɓurɗo nihririn ƴoƴƴo bawɗo eyyi o wi omo qirrani on ɗon wonde konko omo raɓɓiɗini omo less on ɗon kala baɗoni kay konko omo qirri omo less on ɗon amma mo wayanni o ko dow on woni mo wayanni o konko omo andi koye dow on ɗon woni ha iwno barri an hoorema ko sabta jeeɗa ɗum ɗo ko yankinare min babi tawadu ko yankinare tan wonɗo yallah yorma yallah yaafi jasakallahu hayran o heɓito wi wa as'alu llaha mbiɗa ñaagui allah taala towɗo al ismata renede fil qawli e konguɗi ɗi kalanmi ɗi wal fiili ko gollami ko fa tilka renede e ɗeɗo gueɗe ɗiɗi an nimatu woni nema mawɗo mo allah hoddiranta jeeɗa allah yo allah hoddiran en enen kadi eɗen ñaago allah yo allah ren en eko kalten ko renan en ko golleten ko waten gofde hen allah waten tuurde hen waten jumde hen bi jaahi annabi sallallahu sallam yo allah ken a famide ndenka a famide qawlan wa fi'lan wa zahiran wa batinan ma en gara jokkude darsu men joni